Ya, yiti kedan do ma fala jombude de ma fala jombande modi ma de fa muna non ko addila nga andugo site hido ti jankati eni anyi jaja ko noni hakkunde mo ya eni ongo dum hakkunde me hakkunde me seki ko manne no mi yiri mono manne ma nyando wino mi arga e garka o yewti lan piwi bi kono e donc jomi mi lando ma ba ko woni dum on pay kun kun da mari hakil buri non fo ay da ba expliquer ko lokunu na kunde mo ma ko no woni ra ko suduga hita anyi modi ma don habi ma anyi mako ha way ay do yeddundira ma ko no na kunde mo hudna lan ko la di po mi jeji mi baka mi ngomi wairano goddo na hakku dangi yaye yer ko mi waay be wadande ko la wadde yimbe den faamondire derga yas mi andano bay be nay ko yimbe wondube o habata ha nyire dengal habay no woni no waay wonde harami do wadi be goddum hara ko tawata be waata la wawlande no woni me ay goddo son wondi ko mi biddo mabbe nam isra'a mi tew ko kambe ne yimmi fayda innede tew si mi wadi be do goddum ko tawata welali be ko be wawlana non si be wawlani la mi jiccoto mi tubana be mi nebe yafa non non donc mi ngomi anda hara lambulni be ko ko anyi modi maka de o yeddunira hmm anyi kautangal o ngala habude inya hay mi ala yaltu de kasudu do sako fera na mi e kautangal mi okulira mi kaner sudu gado ba mi jaja metti do fi gorejo man wa yar goddo joni o mono dum ron kama wawlangol andal mo gulita dewgal ma ngal bonu so fadin piji ay yon ko do lando mi anda ko no stay no fu wadali gorejo ma aral do goddo menage ala nota ka telephone do tawata wola halaji da duwa ka wolo na ba dum no fu wadali hara ko gorejo angoto pet maria rodo kanko kayle so ari do mo teddini be non teddini ko gasi moti gasi jori jarama Allah wadi barki nan awade doing an awade an ko yayi ma na dewgal to nakunde mo Hmm? Ko yayi ma su be sa fegite mabbe ko an fusata be fegite ma ko an fusata fo en ko an wo fo ne derga anani abur tere na ko nan dum do gude alo wonno wa ma ida jam mi fami dun no to mi wi ko mapi nola narna ko na akri gami woni fano Allah wadi ko do mi woni na problem finga alaikum salam alo he mi noddi da jonneni mi noddi da jonni mala to jantum bappa fay na buti seeda alhamdulillah yo ko mi yet dalla bu be ngurande hibe janyi be jam kon no hay seeda alhamdulillah yo kon no way ton kon do ngi jang yettuno muna itti fuuta be wondi be jetti muna be jetti tan ni sagata min ngo nonni kalisina non fo ko fino mo dira ko no dabu wada huunde mi joda ko dum do wado ita fiyo mo Allah wada ko faala ko Allah kanyum wada ko faala nonni awo ni kono de pi be jombindiri adeno inni alhamdulillah nonni kono e der de balde do ko mi ari ga darto gol ko honno be wonide paske ka be jombi dirno har mi ara non woni sew kono piji ne mon yirde tonno mi wen taaki e hakkunde makko e jaaja ne dum ko muna e yaa e faybe tigi tigi on hawra na lanno be wondi no e mi faami mi faala ya faaman pin piji dan hanne enen ko wonde do ina dewgal woni hakkunde meede ko entan hande jaja hayo feti ala ko haytemmo ko enen dankoto mo ko enen joktorto mo haddille men den